ndeysaan hoto min pay ko ruttindi teddungal élage baba mane e leñol ngol e endam dam baba gaysiri bokar jongo yimo bisimilla ane endam ma baba yimo bisimilla ane endam ma Moussa Sow baba yimo bisimilla ane bande en baba yimo bisimilla ane bisguma a tacci maaje de a wirtima gure de a wirtima galleji ɗi a wirtima dame de a wirtima moƴƴuɓe ɓe a wirtima joom duwawen ɓe mbiya mbeɗen ruttuto mbeɗa ya mbe ruttuno e teddungal élage baba gaysiri bokar jongo yallah teddini minen ƴiƴam baba ɗam minen ñeñɓe baba gaysiri bokar jongo ɓe min mbima bisimilla ane bande ala ko ɓuri ɗum ɗo tidde ñalawma oɗo tiiɗa tigga enɗam ɗam foof mbiya mbeɗen yaaha mi ruttini teddungal alsamba aw jobirani yero malik mbañay marale mo koddo ndaw mo jiguen ma macca waalo baba gaysiri neɗɗo jogui ko gueɗe ɗiɗi e aduna holkoni dimu woni dimu ko ndena hoore ma nanema woni dimu ko ndena bande en nanema woni dimu ndenoɗa ka he janane nanema woni dimu jaña ndenda e bandiraɓe ma nanema woni dimu gona kaare siru nanema woni dimu tawɗa gona aɗa woni julɗo gona julɗo nanema mo Samba Coumba Diaw gaynde gi borom malen gen ala Samba awo jobirani yero malik mbañay marale mo koddo ndaw mo jigen ma macca waalo baba gaysiri bokar ñongo amadou bokar ñongo fatimata bokar ñongo an tan woni mo gandanɗa hoore mo ta ɗum totta lijasa de Saint Louis Sénégal yoyo waɗe juma woni mbojeni woni élage baba jongo pulaari neɗɗo sene yeeya bammum yo yeey ganduɗo bammum sa yeyimo anda bamma sikkata bufo baba way koto bammum mi haali hanke konngol wamronkoɓe mbi jege bora jila ka ta kenema la solution te mbi ko lingu ummi men maayo faye pohpohal ha heeɓi leydi hande solution mum gasi baba an woni maayo yimɓeɓe ko gaari ƴooga jara belto ko gaari ɓufto hen belto so gaari lawƴe hen kahimumen belto baba an woni maayo kono Moussa yallah teddini an woni lamɗo gorko ɓi tabalde e ɓolde towi laamu satti laamu mo jombani lamɗo ordiro sike laɗitiro kayita joom kosamin ndu yumum jinggani kaldo e tubakoɓe nottirtoɗo banque jabtoɗo kapsuŋaji bekuji Samba gorko galle bamgo poddiral juuti gani e gongala holkoni gorko woni gorko ko mbaɗa galle woni gorko ko balla bande en woni gorko balla ƴiƴam ma neɗɗo woni ñamane jogini o jeeyaɗo hay soko mbotuma fawama hay goto wawa yoɓandema ndeɗon ñamane holkoni ñamane nde banda men woni ñamani nde sa yettima wuurma joguiɗa ko temedere ma rende bande en holko tagui ɗum gonɗa ko yobde ñamani ha joguimo nogas ma rende mabɓe kono sande ha naate wuuro ngo jogoto e ma jikki kono an a wawa hande arde wuuro ngo mbiya wuuro ngo waɗanam walla wuuro ngo tottam ala ko an tottat wuuro ngo an jogini wuuro ngo ñamani min mbima bisimilla ma e galle ma bisimilla ma e enɗam ma bisimilla ma e ƴiƴam ma bisimilla ma e gueɗal ma abou pa min fof min denti Oumar wadda nana to e gueɗe ɗe eɗen gandi waktu o heewani naalonkoɓe men nana grand théâtre ummiɓe Mali ɓe baba mal waɗi invité Seykou Ba bambino en gueɗe foof nan pada kadi ñalawma hande ko ɗum ɗo tan heddi vendredi o janggo paaɗen ko grand théâtre minen amen mbawno haalde ha janggo tawno baba gaysiri bokar jom goto fof ne jogui saggal mum minen somin guima min mandilat noon kala dimmo momin jii aduna an ɓuurani amen barka Cheikh Tidiane mbimi koye aduna an ɗum noon minen kala momin jii e aduna an ɓuurani amen sabu ko tani amen a jañi a hokki amen a walli amen a teddini amen minen somin jeehe monde entier o min ganda min mbaɗi dunde babadam nde min nickel sababu ko tani e tanam wudi biram soggo jaaki Alsamba Baw jobirani yero malik mañay marale mo koddo ndaw mo jigen ma macca waalo baba gaysiri yalla teddini bande min min mbimon bisimilla mon e enɗam mon eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi woni kala e meɗen min calmini ɗum inde mum e yettode muɗum kadi ñalawma hande ko ñalawma weltare mawde immade en Fouta ɗofade toon immade Nouakchott immade mana gandanɗa hoore maɗa Mbagne immade leydi France immade Ndendori immade Hunare immade Thilone
ɓeeɗo pop immade Sinthiane Padalal e immade Wayli Diantang ɓeeɗo fof mbaɗa délégation ndewa e neɗɗo goto holi on Moussa Basso ko gorko cuusɗo ko kikiɗe goto min gandodiri min jewti seeɗe o ngabboyi tellimi patumi ndendori ɗo hunare ɗo ñalawma goɗɗo min garimi ɗon ɗo wefɗo o telli min kaldi min namdodiri Seydou Baba Mal jeeya ko mbañ wiyete ko Baydi Baba o wi ko kaw makko mbimi numéro makko perdirimi ɗon haala ka sukkiti kalmi hakkude Baba Mal no wayi o wi mi jaggima o wi Baba Mal mi yiɗi ɗum ɓuuri duuɓi temedere ala fijirde nde o fiji nde mi natani leydi Mauritanie Sénégal ala cassette mo waɗi momi wawi yimandemo morceau ha gasa kono mi andamo o anda kam mbimi ɗum iwi hande nden majjere iwi hande caggal nde min kaldi ha gasi tottimi numéro makko o wimami nodde waɗi ñalawma goto o noddimi holto gonɗa mbimi gonmi ko ndendori o so jinmi so ala ko jagguɗa garanɗa gortonoɗa kam waɗi ko ñiiri cengle joom suudu makko wiye Houleye Diallo defi ko hay rottani min ñaami hamin kaari min natani yewtere Baba Mal e diɗal muɗum Daande Leñol kalimi noon hakkude Baba Mal oto accami fena mbimi Baba Mal kaddi gurdamam min Daande Leñol si kaddi gurdamam kala ko Baba Mal yiɗi guila ñalawma ha nangue muti min ko ɗum tan woni ko mbaɗanmi jiɗɗo Baba Mal fof mbo yiɗi Allah mbo yiɗi ɗum yiɗa Baba Mal ha jamala e mum noon mbimami o ñande mbimi Moussa Daande Leñol fof ma haalde muɗum numéro Baba Mal nan ɗo e nder poosam he kono mi tottirama somi tottima ala telugal saabu o andama kono mami waddu kalda e Oumar Waddu o haalde Oumar Waddu kalami Oumar hol kanko noddumi Abou Pam kalmi Abou Pam hol kanko Abou Pam noon ko haali noddumi Hadara Diak kalami ɗum hol kanko mbimi Baba Mal mi hokkatama numéro muɗum par ce que o andama sa noddimo wona noon yarata ma won no gandirɗa e Baba Mal ɓuuri yodde no ɓuuri fewde Allah waɗi ɗeɗo golle 40 ade Daande Leñol weeɓani hawrude weeɓani teddiniren hen ɓe wonɓe ɗo fof ko yimɓe ɓe liggodirta wona hen mo faggue joni joni ɗum noon Baba Mal o wi min noon Daande eɗen jaaha Dakar mbaɗa nawta lettere kono Baba Mal e batten fawani ɗum ñamdu meɗen ko min jogoto jippudu meɗen ko min jogoto ko mbaɗanmi ko noon ko heddi ko surprise aji gonɗi nder ɗum noon so Allah jaaɓi sen jeeyi Dakar fof ma yimɓe fof kawru Dakar ɗum noon Baba Mal kalifa ma Allah o hokkuma junngo Moussa kalifa ma Allah o jeeya ko cilon ɗon ko ceerɗo mbeñu ganna Samba Mariame Molo baro ko sandigi segama saɗaka ñalande neno makko jeeya ko cilɓe mbañ Samba to wiide cuuɗi tati gabi tati ɗum mabal jongo ma artoy hen ko toon kala mo hokkani leydi waalo walla mo hokkani leydi to hoɗi wawa hodde e nder mbañ ko joom gueɗal to mbañ to mi yiiɗa junnade min hande ko weltade heeɓi kam nde won noon neɗɗo jiɗɗo ko jiɗɗa kadi ari addi mana ballal muɗum on so tawi aɗa joddima e muɗum a joddima neɗɗo mo korsinɗa neɗɗo mo jiɗɗa a wawata haalde no feewi kadi ñalawma o ene raɓɓiɗi mbiɗa wawi haalde ha weeta weltare ñalawma o ene raɓɓiɗi mabal jong alhamdulillahi rabbil alamina ene wodene julɗo ko adi nde ne fuɗɗo golle o manta tabaraka taala teddutoɗo o yetta nuraɗo makko sallllahu alayhi wa sallam Nikel Niang Allah jarama a jarama machallah o ni teddodirnoɗen Hammadou Hunare 72 heures Hunare dokkuɗa min teddugal a jarama Harouna Sy Allah jarama a jarama jonde hande nde ko yimɓe ɗiɗo gonɗo yimɓe ɗiɗo wonɓe ɗo ɓe ko an e Baba Mal onon goni sababu o gorko cuballo noon mi haalata mbeɗa luuka mi haalata mbeɗa jarfa kalami tan ko fodde wonde hakkude amen nde Pulaar wi saɗa haalda e neɗɗo woto hoolo mo kaldira o ko hoolo ko kalta ko fulɓe noon mbi so ɓiɗɗo jibinama wurani ɗum ko hoddiro Allah ɓe mbi so jibinama o janggani ko bam makko ɓe mbi so jibinama o dañani barke ko nena makko albarka Allah e gurdam ma albarka bamma e jangde ma albarka Aissata Samba Boubou o Yasine Waddu e barke o ko joguiɗa ko ene heewi ene waɗi barke ko joguiɗa ko ene famɗi ene waɗi barke o ko ɓi Habsa Moodi Ramata to taniraɓe dewu kuno e ɓooyi kuno e paari kuno cuuɗi tati gabi tati wotoru walde sayna ɗo no wiya Moussa Habsa o yetta toon ko Diop to kosam nena makko ko mbañ Elhadji Baba Mal ko jiɗɗa ko ɗum miñe o yiɗi ko ɗum ɓiye o yiɗi ko neɗɗo développement ko neɗɗo social ko neɗɗo culture amo walla amo safra amo ñawda amo gollina amo renda to banggue cilon o wiire ko Moussa Boubou o yettere ko Soh
ko ceddo peccow keeri pecciru keeri mayte Allah waddi min e makko amin guurde e makko délégation makko nana jooɗi ummiɓe Nouakchott délégation makko oɗo ko ummiɓe Waali Jantan ummiɓe Sinthiane Padalal ummiɓe Ndendori Kaƴel min goto gummiɗo hunare ne arde e makko hunare hande ɗo hoɗi ɗo holko honnimo ɗon o jogui ko double nationalité ko nationalité Mauritanie ko nationalité Sénégal ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe fof kamɓe gollitta oɗo gorko toroɗo Samba e Ngari Juma e Jama tikka moƴo dofte rewɗo alluji ɓi galle mawɗo ɓi jibinande moƴƴere wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani judde saaha bonani raɓɓide saaha bonani boni ko neɗɗo daña saaha so saaha o yonti ene haale taw hunde ala ko bande mbawi sifade e saaha ma Allah dandi hen o toroɗo daɓo darde mo raɓɓiɗani haqqille mo ganduɗa min gaddanimo ɗo amin kalnamo amin kalanma haalama e makko wona minen gaddimo ko kanko addi min wona kanko addi min ko minen garde e makko o wi Moussa windam o wi Daande Leñol waɗi signature a waɗi validé o wi hol yon ñalawma o wi le 12 o wi mi kuppa biya mi ara mi tawe gallam nanɗo orojam nanɗo rewɓam nanɗo fof mi jeƴƴini sowona ñande jiiduɗa e bammal jaaɗen samedi hunde nde gasi mi fatta gallam aha Moussa hay hunde addanimi de aha Moussa hay hunde dawnanimi sowona arde sinkandema e ñantandema e yiidedema e yonnude ñalawma hakkude ma e bammal hakkude ma e Daande Leñol min mbima saw ko neɗɗo jaɓanno salo ko fof ene ɓuura ɗum nde won noon neɗɗo bammal mi meeɗi wiide bammal Pointe Noire mbimi an woni gorko cuballo demowo guesa mum wuuro mum rena ɗum guesa mum waji goto ne dari wiye Ablaye Mbaye Dia signe bambi o wi hol sababu mbimi bammal so remi guesa o watta grillage o watta mur o wiyata nickel ya renoy so gaynako ari wiyama jeeyi ba wiyama bammal wiya tik goɗɗo ɗe ɗon woto bondude guesa bammal goni an aɗa remi guesa ma hurum ma ene renanma guesa ma hurum ma ne renanma guesa ma e jibinande ma hurum ma ne renanma guesa ma e cubalagal ma hurum ma ne renanma guesa ma e gendiyankagal ma hurum ma ne renanma guesa ma e ndimagu ma hurum ma ne renanma guesa ma kala mo jiideɗa ko ɓurɗo bandu men hurum ma ne renanma guesa ma kala jasɗo mo yiiɗa wonde ala ko yiiɗi wonde wona sehil ma duuɓi 4 gila min jibinaka ha ɗo gonɗen ɗo kala mo jibtinoɗa kala mo puɗɗoɗa komo moma a dañade sehil kesso sona garɗo ɓeydi so ɗon ɓenni min payi koko woni koyɗe amen ko Haruna Mamadou Touré Moussa Soba caggal nde o namdi en kalinimo staff Daande Leñol Elas Ba Beydi Mal hanki tawi hen darani oɗon wutte ko hol yon oɗo wutte jeeyi ɗum ko Talla Faye mbatta ko jungo kaw Baba Mal rokka kaw Talla oɗo Talla ma Coumba Faye ko baaɗe o ɓiye o miñe o Moussa Ba So o wi janggo saɗa yaha ya ñantoro oɗo wutte jeeyi ɗum ko Oumar Wadde dokkata ɗum ko kaw Talla rokka hande kañum woni manager général liggol golle jooɗe bawɗe aduna fof jiɗɗo aduna fof ɓeyduɗo Baba Mal ɓeydi Daande Leñol o wi ɗum mana wutte mum ndeni kaw Talla Faye jarama hol troisiéme wutte o ko suka dariɗo mo ganduɗen eɗen gandi ala ko yiiɗe gurdam muɗum sowona Baba Mal eɗen gandi meyɗi wadde kursi goto Ndellori Dakar Ndellori taw mana ganduɗa hoore maɗa holko sumno e matériel Baba Mal premier conseil Baba Mal Ndellori nde wiyete mana 22 heures taw naati Ndellori conseil o continue on wiyete Abdoul Khadre Diack kanko jeeyi wutte o Abou Pam yo hokko kaw Talla oɗo wuttani ko neɗɗo mo wona haasidi wona naafiki kadi mo yimɓe teski kala ko haali ko jaam seydi Pam o meeɗani ustude neɗɗo immade neɗɗo o faade Baba Mal o haalin ko boni o meeɗani barde hakkude neɗɗo faade Baba Mal kala kene ɓeyde Baba Mal kala kene nawde Baba Mal yeeso ɗum woni ko yiɗi kala kene bonnana Baba Mal o yiɗa o woni Abou Pam ya seeka jaam oɗo wutti ko dabiniɗo leñol ngol gila hanki tawi hande arani mo gonɗen mbaɗa heewi wiide mo cuballo gawo hakkude leydi asman ɓerde hen heewi hande kala ko liggi walla kala ko waɗi pulaw ɓuuri ɗum hay batte o yiiɗa e jawdi aduna tawi wona ke nawde pulaw yeeso kadi jawdi no wirni yimingol jimol jawdi nawatamo to yiiɗa jawdi neɗɗo heɓata jawdi ho fokko ma saw koni jawdi ma fokka soma tan ko neɗɗagal ma
e tabidde ma e yidde hoore ma e yidde mo eyyi so yidde nde joli noon tan guina ari ceerno yeewta mo sirani medduki wutte baba mal woni ɗo paw ɗum jungo ma e jungo makko kono koma duwayra wuro samanere jaguru banna en ngare jalma ngoyedira min ngare galle maɗa on woni baba e sara sambubu yasin ɗo baba mal kala no mbawɗa yaade jada e ndimagu maɗa kala no mbawɗa wonde o gonda e neddagal jinɓe basamba nokku o mbaɗi kuɗo jam touré bajo lukke naane e fof ko jarrude soɓe disi gara yata gaggan min woni amadou samba condi samba hammandaramane tanum juntel jabade nango feyna babam wi so tawi ko subalɓe doddirta gubbol ko ko ɗum maɓe ɓe doddirta gara sa humi dasde ma a sokti kandal ma aɗa yiiɗi garaji gara joni joni daña gude kewɗe mbiyata ko salali mouhammad mbiya walali mouhammad mbiya dem faje dasde faje dippi dappa dasade dasde diw gara sa diwanima dasma dondu way o woni Houleye Oumar Maare to wal janta ɓurɗo andede Moulay Faroji walla mbiyama Houleye kuro hum hamme manel diye wola gueyi baba wino am so tawi a yiiɗi yide nowno hono mbatta mbimi anda o wi aranno ka bakket mbiyaɗi bidiri booli ɗi badari booli ɗi birama ñakkantari hoñma ngaari ganama ngaari umu dow nangi hiiri o wi ma ngaari ndi umu ha dow yimɓe fof jii sa rokki nalanke ma wutti a ɓornat ɗum paɗe mama jimmere gorko mo mbattu rokkanma paɗe ɗe an élage baba mal Elhaji Baba Mal so neɗɗo ɓornima wutte waɗata hen paɗe tengade nde tottuma ɗum en gaynani to mbaɗe jaam jaam tan to mamma woni mamma Ndiaye e yero o hokku saw Moussa wi so tawi ene wiye ko cubalagal o addantuma koko woni ɓi bamma o so cubal rokki lana rokki ɓi bammu nani duuɓi capanɗe nayyi Daande Leñol ɗo ko Baba Mal wonɗo ɗo ko Moussa Basso wonɗo joni noon ala ko heddi sona ngaari rokka Daande Leñol si wutti muɗum e inde Daande Leñol gonnoɗo sababu Daande Leñol o on ngaari dolol ɓorninamo wutte e ngaari gay e inde Moussa kadi woto yimɓe woto jejjiren Djiby Sall Moussa Ba hanke hokkimo wutti koye orchestre Daande Leñol he nde Djiby ari nde omo welti o itti wutte o wi ɗum wutte ma nani ɓayda kam a ari salminde min kadi garɗa koye nelal Baba Mal ngaari rokku Daande Leñol si wutti mum e yeeso ene waɗa yeeso teddugal élage Baba Mal saabu kanko wonno relation hakkude o kala riidu wirnirigo ɗo hannde ha uddira ko kanko jimmere hokku Baba Mal tengade nde oɗo ko tengade Elhaji Baba Mal de Moussa Sow waɗi so neɗɗo ɓornima wutte ɓornima paɗe waɗa tengade kadi Baba Mal no wowi wanne ɗum Seydi Mal Baba ɓorno min jiya so ɗum ɓenni nickel e dartoro ni jaafoɗa nickel to gonɗa ya rappine jaam nickel mbeɗa jogui ɗo nelal ko woni sababu ñalawma ko koye ɗon mbaynodirten somin gayni min dutta élage Baba Mal konngol Moussa Basso wi ene yetti Allah e nelamon en yetti yummune bamum o wi sa dawi bureau patron ma nangue dande wutte ma wima pettale dote pat wima est ce que tiye conta a wi wuyi a haalani gonga sa juuhi gujjonode nde suudu ma a wi holiyo ko an hilkaye ma o wiyan sa noddimo o nototo nde won noon sa ari ƴamde debbo o duusima ha damar galle a wi ɗo jooɗinɗen noon yejjiriɗon laafama humante debbo maire ittane laafa ka e hoore ma ha jejjiɗa laafa ka damar galle so yidde wonno tenti so pasiragal wonno woodi so fuurankagal wonno Allah waɗi ɗum hannde o Moussa ñalawma hannde o waye makko ko ñalawma mo daña ɓiɗɗo gorko mo inniri bam makko ñalawma goɗɗo holno wayre makko ñalawma mo inniri bam makko o daña ñalawma wali mum dewgal taw Allah tawi ɗum tawata tawa ciftoɗon oɗo ñalawma hannde woni ɗo ko million ngaji ɗiɗi ɗi fayi koye junngo talama Coumba Faye yo yettinan min ɗum Baba Mal Moussa Basso o waɗi million e enveloppe makko gorko toroɗo gummiɗo Paris la France o wi Moussa a waɗi million Moussa wi mi waɗi million o wi e inde délégation gummiɗo Nouakchott e ummiɓe Hammadou Hunare ummi Mbagne ummi Waali ummi Sinthiane Padlal ummi Tareji o wi ummi kadi babaɓe
o wi ummi mbotto mi fawi hen million dokkana ham ɗum bammal mi watta ɗum e enveloppe o ni mi rokkirma noon dokka kawtala an andi no mbaɗirta ha yimɓeɓe fof ganda ko million par ce que min ko nelami ko ɓaydi ka pasam ka ɓi babam yo laaɓ a waɗi teddungal a wonde gorko toroɗo Samba Ngari Jama Juule Jangi ko Cheikh Umaral Fouti koddaɗo may Silimane Siré Samba Dembali muttaɗo halwar so umminoma hande faleyde Baye Diagara e haari nde o tellima ɗo e ndunko Bambara e galle Baba Gaysiri Bocar Ñongo Baba jimɗo Cheikh Umaral Fouti mo Cheikh Umar hokkimo hokkani hay goto toroɗo Baba Mal mbimi jimɗo Cheikh Umar mo Cheikh Umar hokkimo hokkani hay goto ko Cheikh Umar umminoma hande rewiɗo Baye Diagara ɗo yettima ɗo gandanɗa hoore ma ɗo ɗo guiɗi ɗo fayi ñoolo laamiɗo julɓe ɗo arte e hayre nde ko Cheikh Umar artino hande ɗo e galle Bamal nani ɗacci torodo torodo yallah teddini a teddini tedduɗo Baba Gaysiri Bocar Ñongo meeɗa yimirde neɗɗo saabu jawdi aɗa holko yimirata neɗɗo o yimirat neɗɗo ko teddungal o yimirat neɗɗo ko jibinande o yimirat neɗɗo ko fuutanke o yimirat neɗɗo ko teddungal e gueɗal e wawde hoore mum e andude hoore mum neɗɗo joguima milliard Baba Gaysiri Bocar Ñongo yimanima o miiɗo yimɓe joguiɗo milliard kalne kam ala kono noon Moussa a jarama e million a totti ganduɗo million tottirowo million teddinowo million wona million o tiiɗima ala wona ɗum tiiɗima ko ummadema galle ma tacca maaje ɗe ndewa ɗo ndewɗa ɗo ndewa péage o mbaaliya e appartement je Dakaru ɗo e wondude e ƴiƴam ma jooɗoɗa hakkude 15 heures et 17 heures mbiya mbeɗen yaaha mbeɗe juuri o Baba Gaysiri Bocar Ñongo e rentinde ko woni ko hakkunami makko e fiɓodirdemo ko teddungal ɗum ɓuuri mo tiiɗde aɗa andi million o joni minen joni sa tottimo million o joni haɗa ma yaltude galle o joni 2 millions taw ko feccama ha gasi goto fof heeɓi hen teddungal mum yeehi lawol mum ala kono an hakkude mon heddoto ha aduna gasa an ɓuranimo million noon toroɗo a jarama o wi saabu fulɓe ene kaala e konngol o wi so lekki jaaɓi fuɗi e nder woyndu o wi heewat yurnotoɓe kono wona sammoɓe kam hande garɗen ɗon ko galle teddungal o wi garɗen koye galle pulago galle fuutankagal galle teddungal yeehi ha innirama wiyama Daande Leñol o wi so neɗɗo yeehi ha innirama walla hunde innirama Daande Leñol o wi ko ɗon tan haaɗi ne andi fodde mum hakkude mum e baba o wi mon fof ene andi fodde mun e teddungal mun e Baba Mal minen naalankoɓe rewɓe caggal makko o wi kono kamɓe naalankoɓe rewɓe caggal makko ɓe minen de o yonni o wi kanko de kamɓe de o yonni o waɗi o o huftidini fof waɗi o huftidini fof mboɗo yiɗi yaade États-Unis o wi min noon komi jiɗɗo yaade États-Unis kono ɗo gonɗen ɗo o wi kono ɗo gonɗen ɗo mi ala biye mum o wi kono min kam mi ala biye mum France o wi te kadi gummi ko France kono ɗo gonmi ɗo mi ala biye o wi kono ɗo gommi ɗo mi ala biye mum abune heɓɓiti wi kam Abou wimo heɓɓiti wimo min hoore min mi alanama biye min hooram mi alanama biye kono eɗen mbawi dañde biye kono eɗen mbawi dañde biye ɓaydi Baba Mal nan ɗo ko ɓitti ɓili ko foof sen noddimo e mayen keeb biye nde noddumi Baba nde o noddi Baba Baba wi ham ko Mamma Dem Baba wimo he Mamma Dem kay forani wadde jonga o wi ɗum kay ala jonga jongi pourquoi passer par la fenêtre o wi pourquoi ene rewa damal o wi ne rewa e falantere taw damal mun ene udditi ar galle janggo o ari o yetti ɗo ko mbi tan million hawani Baba Mal ko o wi wallahi million hawanimo o waɗi million ngaji ɗiɗi o wi en est ce que ene addamma toon biye o wi ɓurti biye amo arde gorko cubalɗo sehil makko kañum ñande hen setti hakkude makko e Baba o wi ɗum tan o yinno ɓeydude hen nde won noon moƴƴere yoɓirte tan ko moƴƴere ɗum o yinno ɓeydude hen Nikel mboɗo welti kono mi julnota koye haala ka no tawno eɗen jogui ko heewi ko poɗɗen haalde janggo Elhaji ene welti julnotaka e haala ka eɗen jogui ko poɗɗen haalde janggo ko heewi kadi ko plateforme janggo wi plateforme janggo ko on plateforme Allah rokki en wi on plateforme Allah hokki men kala ko ummoto e nder ɓerɗe amen wi kala ko ummoto e nder ɓerɗe amen taw koko weeli wi taw ko weeli koko yuɓɓi koko yurmini te taw ko gonga faade leñol ngol wi faade leñol ngol on plateforme wi on plateforme on Allah rokki en wi on Allah hokki men
janngo inchallahu rabbi baba yi janngo inchallahu rabbi oɗo ñalawma ma simte toon o yi oɗon ñalawma ma simte toon sababuji ɗi noon ene keewi o yi sababuji ɗi noon ne keewi ɗi pamɗani o yi ɗi pamɗani ɗi coofani ɗi coofani seydi saw Allah jarama a o yi jarama seydi sawo toroɗo Allah jarama a jarama wona hande jiidirɗen o yi baba gaysir yi toroɗo wona hande jiidirɗen kadi wona hande tan teddugal woodi hakkudame ma o yi wona hande tan teddugal woodi hakkudame ma toroɗo taw teddugal ngal fof fawi koye gilli o yi teddugal ngal fof fawi koye gilli fawi koye yidde o yi fawi koye yidde ɓiyam baɗam o yi Moussa ɓiyam baɗam bisimilla ma baba yima bisimilla ma bisimilla ma e baba mal o yi bisimilla ma e baba ma bisimilla ma e Daande Leñol o yi bisimilla ma e Daande Leñol bisimilla ma e leñol ngol o yi bisimilla ma e leñol ngol an ɗi garduɗa ɓe fof o yi an ɓe ganduɗa ɓe fof mi haali ɗum mbimi sababuji ɗi ne keewi o yi baba gaysir yi sababuji ɗi ne keewi mo ndewmi indi mum e momi rewani indi mum fof mbeɗa andi ko sababu o yi mo ndewmi indi mum momi rewani indi mum fof ko sababu hay so tawi ko momi meeɗa yiidirde o yi hay komi meeɗa yiidirde mbeɗa andi wonko woni ɗon gadda ko sababu o yi honko woni ɗon ko sababu nde tawno ko leñol ngol o yi tawno ko leñol ngol leñol ngol noon o yi leñol ngol noon Allah jarama leñol ngol jarama baba gaysiri bokare yi Allah jarama leñol ngol jarama kono ko ni yonnata leñol ngol o yi ko ni yonnata leñol ko ɗum tamboto leñol o ngol yi ko ɗum tamboto leñol ha mbawen wiide ha mbawen wiide nalankagal ngal ko muusi ko ko weeli ko ko satti ko ko weeɓi ko nalankagal ko muusi ko ko weeli ko e satti ko fof ɗum kam sofani o yi andu Moussa ɗum de sofani hakkudame hono ɓiɓe leñol ngol o yi hakkudame leñol ngol min ba machallah ko min mbawmi wiide tan alhamdulillahi rabbil o alamin yi mbawmi yiide tan alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗeɗo teddule gonno ɗo gila adan o yi ko ɗeɗo teddule gonno ɗo gila adan mbeɗa miijotono noon min e Mansour Seck o yi mbeɗa miijoto noon min e Mansour Seck jamanu e sattude e weñade o yi jamanu e sattude e weñade ha tengte jamanu joni o o yi ha tengte jamanu joni o est ce que somin jeccitima o yi est ce que somin jeccitima mamin coyno mamin coyno ko nanduno e ko waɗete noon nden o waɗete no ko nden kono alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ɓosani o yi ɓosani iwani sofani no tawno yonto oɗo ari o yi yonto waɓe no Moussa en gari alhamdulillahi rabbil alamin o yi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah wurno on o yi Allah wurno on yo Allah sellin noon yo Allah ruttu teddugal e juuɗe mon yo Allah ɓoynu ɗum kadi e juuɗe mon yaha ha ɗum to e yetto e ɓeɗo sukaɓe o yi ha yetto e ɓesgu men ɓiɓɓe men ɓeɗo inchallahu tanira kon men o yi tanira kon men Allah jarama on jarama baba yi Allah jarama on jarama ko heddi ko noon ha jettuɗen ha jettuɗen jam inchallahu rabbi